wallahu lamɗo Allah noon alimun kanko woni ganduɗo bi zalimina toñɓe famo jasihim kanko woni joɓowoɓe wa sala nabiyu rabbahu irsala malikin annabi o ñaagui Allah yo tottuɓe lamɗo joom wuuro yo addamɓe joom wuuro fa ajabahu Allah jaabi lamɗo o jaabi annabi o ila irsali ɗaluta ene wayno gure men Fuuta eɗen jogui aadaji wonoɓe joom wuuroji kala mo jeyaaka e ɗin leƴƴi laamotako eɗen jogui ɗin aadaji wona joni noon kamɓe yimɓe wuuro ngo ɓe mbi ɓe jiiɗi ko dañde laamɗo mo ene laamoɓe kono haqqillaji maɓɓe mi nangi koye leñol wuuro he kam koye wuuro he kam koye laamotoɓe he kam yo annabi o ñagonoɓe Allah e laamotoɓe wuuro ɓe wooda hen laamiɗoɓe annabi o ñaagui Allah yo rokkuɓe laamɗo Allah wi neli biyeteɗo ɗaaluta yo won laamɗo maɓɓe neɗɗo tan gonnoɗo e wuuro he ene rondo sakuji jeyaaka ɗo ala ko jogui hay hunde bamum ko gaynako tan wonno kañum ne mawne e wuuro he ene rondo sakuji ne yooɓe ene wone wuuro he Allah wi on woni joom wuuro mon himen jaɓa waɗat gulali de oɗo bamum ko Samba gaynako tan koye wuuro wonno tan e ayna sarde ene yooɓe jibini ɓinguel ne kadi ene wuuro ne rondo sakuji joni noon Allah wi ngeel yo won joom wuuro mabɓe laamotonoɓe wuuro nan ɗon kucciti alɗuɓe nan ɗon joom doole en nan ɗon anduɓe nan ɗon hay goto wiyaka ko joom wuuro kanko wiya yo won joom wuuro Allahu akbar wa qala lahum nabiyuhum annabi maɓɓe wi inna allaha Allah de ba'asa lakum o nelani on ɗaaluta oɗo gorko mo ganduɗon dodotoɗo sakuji wuuro ngo o waɗani on ɗum malikan ko laam qaalu kamɓe wuuro ngo ɓe mbi anna yakunu lahul mulku alayna holno laatantomo laamu e dow amen o wawa wonde wa nahanu ahaqqu bil mulki minhu minen ɓuuri haandude makko e laamu wawa wonde o ko Samba gaynako li annahu laysa min sibɗil mamlaka wona e leñol laamotoɓe wala nubuwa o jeeyaka e leñol Annabaaɓe wa kana dabbagan ɓe mbi ko masalan ko ñobbowo cawɗi aw ra'iyan walla ko gaynako tan wonno pourquoi ama laamumi te walam yu'ta sa'atan min al mali ɗo woni ɗo hay coɗɗum wala o ala sa'atan yaajede min al mali e jawdi minen ko min patron eɓe haala waɗi de joni noon Allah kam waɗata koko wela wana kala annabi maɓɓe wiɓe o kalɗon ko fof gonga ko arane wuure he ala ko jogui ko ñabbowo cawɗi o ala jawdi kono noon inna allaha astafahu de Allah de suɓimamo alay koye moɗon Allah suɓimamo e moɗon ala ko mbawmi hen wona min waɗi ko kaaloy te wa zadahu Allah ɓeydimo bastata yaajede fil ilmi e gandal wol jismi ɓandu ay ko cofnoɗo ɗone ɗon o ɓuuri ɓe kamɓe fof yodde ay ko basnoɗo ɗone ɗon o ɓuuri ɓe kamɓe fof alɗude o kana a'lamu bani israila ñande hen kala bani israila en wonɓe wuuri he kanko daɗi bindi wa ajmaluhum kala gonɓe wuuri he kanko ɓuuri ɗum yodde wa atammahum halqan kala gonɓe wuuri he kanko ɓuuri ɗum timmude taw o ɓuttiɗi seeɗa o yooɗi o alɗi o dañi gandal o ɓurtiɓe kamɓe fof ƴewno Allah waɗata Allah ne haala Allah wi wallahu yu'ti mulkahu man yasha Allah ne hokka laamu mum wela wona ko yimɓe mbiyata ko koko Allah wiyata ko wona yimɓe waɗata la tirada alay ala bawɗe haddi ɗum won fof kaɗo wallahu lamɗo Allah waasi un ko jaaƴo ɓuural alimun ganduɗo kandude hen Allah ne andi kandude ɓuural mum mo rokki fof ne handi hen kala mo Allah itti ɓuural to waɗe juuɗe mum ene handi hen heddi ko enen dañen bakkat gandumi kaali handani ala semti a semti handani hen in so handa heɓata walla Allah natti wawde ko wawno Allah natti wawde ko wawno eɗen juuma kaari daña moƴƴere gandumo handani hen ala semti ko an woni mo handinanimo hen kono kandinɗomo hen kayne handi hen kandinɗomo e ɓuural ngal on kayne andi omo handi hen ɗum addi ɗum hokkimo Allah ko hakkimu
ana inna allaha kana aliman hakiman indeke Allah so iwane ngol konngol kay ndeke o watta ɗo hanani Allah ko waɗi fof no foti ceerno si jeyaaka kasas laamu hoore fof ɗiggotiɗen Allah ma yimɓe kaldi ko ɗaɗa mbawi hen ma yimɓe kal noon kam ƴewta joni noon nde ɓe mbaɗi hen kanti khilafa ɓe mbiya minen min paman ɗum minen mi paman ɗum annabi mabɓe noddiɓe Allah wimo samwil ƴew Allah annabi o wi annabi o ƴew Allah waɗa hen ɓuureteri o jogo sawru o wi mbaɗaɓe goto goto kala mo nodduɗa so tawi ko jogorɗo laamade o ma yi Allah ndu fasa somo jogoɗaɗi laamade Allah ndu fasata Allah ndu ko cuuɗa ko lati waɗa e nder Allah du he o wi jogor ni Allah ndu darado kala mo Allah wi yo laamo wuro ngo o so are ma yi Allah ndu fasa mo jogora laamade Allah ndu deƴat tan omo mbaɗa par goto goto mo noddi fof Allah ndu deƴe dilata ha arte laamɗo o jogorɗo laamade ɗaaluta dondonoɗo sakuji wuuro o on ari tan Allah ndu wone fas koy ko oɗo laamoto o ƴetti cuurawi o lati o waɗe hoore makko o wi Allah waɗima laamɗo bani Israil en o wi ha tan ɗon tan wonmo ronno sak on o yehiɗo noddata kanko o fiɓano ni wonde laam o yehiɗo noddete to no ari omo ara noddaɗo fof tan ɓenna noddaɗo fof tan ɓenna ha arte makko o ƴetti annabi o wimo ƴetti cuurawi ki ƴetti lati o juppe hoore makko wi Allah waɗima laamɗo wuro ngo faqala kayfa zalika holno ɗum wonirta ma anni adna minhum kamɓe pop min ɓuuri ɓe jasde joni holno laamortoɓe annabi o wimo Allahu yu'ti mulkahu man yasha Allah rokkata laamu mo wela Allah rokki ko an pawɗo hadde ala min wona min waɗi ko Allah waɗi seɓe beela ko ni seɓe metta ko ni gas mi waɗa wallahu wasi'un alim wa qala lahum nabiyyu annabi mabɓe o nde ɓe mbi yo addu dalilu wonde waaji o woni laamɗo ɓe jaɓi kono jo dalilu ar o wi inna ayata mulkihi dalilu wonde ko laamɗo an yiyate komu tabutu ma Allah addan on keeso ummoto ko dow asaman keeso o fotoje annabaaɓe tuggude adama ha yetti nelaɗo Allah ene keese keeso o ko diraji tati jaaje ki ko diraji ɗiɗi keeso o ene pentira kanŋe fotoje adama e dendagal annaba fof hay foto nelaɗo Allah e galle mum e sahabaɓe mum eɗo daroto ene juula fof ene keese keeso o ko ɓiɓɓe adama dontodiranno ɗum ha are annabi Moussa hen moftanno tawreta alluje kelɗe ɗe hen waɗanno joni noon so tawi no bani Israil en ene jaada e Moussa ne kaɓoye keeso heedanno yeeso mabɓe caggal ɗum noon nde amala gata en pooli ɓe kepti keeso o nawi on saha so tawi keeso so tawi ɓe kaɓe tan seɓe nani kacaɗi dow asaman tan ɓe ganda ɓe kawi kamɓe bani Israil noon ɓe mbaɗanno caggal ɗum noon amala gata en hono butto nasara en jene mabɓe piiɓe kepti keeso e juuɗe mabɓe nawi keeso batti wadde ɗo taarete batti taarade hen ene kuwa hen ene taaro hen nde Allah noon muuyi lamminde ɗaaluta wadde ɗaaluta jom wuro Allah jarribiɓe kamɓe leñol amala gata en kala taariɗo e keese are coofo ngel ha fodde gure joyi fof boni garaɗo fof so woyi maayo garaɗo coftogel fof ɓoyi maayo hankan ɗum mawne mabɓe ɓe jaltini keeso ɓe beddoyi ladde ɓe beddi keeso ladde ɓe goɗɗinoy ɗum ɓe mbi haade mabɓe taare ɓe maaya malaikaji ndoni keeso gaddani ɗaaluta o wi inna allaha inna ayata mulkihi
mande wonde ko lamɗo laamu makko an yiyete ko muttabutu kono arata e moɗon kees o min fihi sakinatum ene keese kuɓinogol e ɓerɗe mon min rabbi ko ummarade e joomon wa baqiyatun e kedde mimma taraka ko woppuno ɗum alu moussa koreji annabi moussa wa alu hane koreji annabi haruna ene hen paɗe annabi moussa e sawru makko e kaala makko ene hen ɓitirgal ngal o ɓitiranno tahamiluhul malaikatu malaikaji ne ndondo keeso inna fi zalika woni ɗum ɗo la aya tan ko dalilu lakum wonande on e laamu makko ɗon jiiɗum tan gande ko laamu in kuntum mu'minina ɓayde oɗon gonɗini fa hamalatul malaikatu malaikaji ɗi ne ndondi keeso kamɓe wuuro ngo eɓe ndaara keeso ene ara hakkude leydi e asaman eɓe ndaara ha keeso o waɗa e yeeso makko kanko waaji o kanko gayna ko wuuro ngo keeso ara e yeeso makko fa garrubi mulkihi kamɓe fof ɓe qirri laamu makko wata sara uɓe mbaddi dandu ilal jihadi fewde jihadi faktara min shababihim 70 alfan kanko oɗo annabi kanko lamɗo hono ɗaaluta o suuɓi e sagataɓe maɓɓe capanɗe 7 ujunere sagata kaɓoyi ɓuuri eɓe kaɓoyi falamma fasala nde yalti ɗaalutu yaltidi bil junuudi e konuji ɓe gummi baytil muqaddas nden ko saaha nguleki cattuki ceeɗu polom ɓe gummi baytil muqaddasi eɓe ɗomɓi ɓe ngala ndiyam te goto fof ɗo woni ɗo wawa haydarade Allah e ɗomko o wiɓe aɗen jaaha paaɗe ko ari ha eɗen kaɓoya heferen to jeheten ɗo caangol ndiyam nana hakkude ɗo e toon hay goto wata yata hen te kadi caangol ngol ɓuɓde mum alata haaɗi ene ɓuuɓi ɓuɓgol ɓe ɓurti te kadi eɓe ɗomɗi ɗomka kadi ene ɓurti te kadi ɓe mbiyama kadi hoɗoɓe jar hen te kadi ɓe mbawa yaade kadi ɓe rewani e caangol Allah wi hoto jare kala mon jarɗo hen a wattata ɗum hulɓinaji aɗa maayi ɗomka ndewa e ndiyam ɓuuɓɗam juwa hen ene ɓuuɓi ne weeli aɗa maayi ɗomka mbasa yerde jarabi de inna allaha mubtalikum binahari Allah ene jarri boro on caangol nana yeeso caangol woni hakkude ordon e Palestine ɗon caangol ngol woni faman shariba minhu kala mo yari e maggol falaysa minni on rewata e am kanko lamɗo o wiɓe noon wa man lam yad'amuhu kala mo meeɗani e maggol haydara fa innahu minni on koye rewoɓe am jeeya illa man igtarafa so wona befƴiɗo harfatan wefƴande walla hurfatan fof ne sella yedi jungo mum waɗani seeɗ gotol tan waɗe huno ko yaha on kam ene yaafe wa amma jarɗo ha ɗom ɗiti wattata ɓe gaare caangol haadema ɓe yettade caangol go fof ne sayta Allah e ɗom kam ɓe gaare caangol ɓe jaari go fof yari ha ɗom ɗiti ɗum ko kecce min ma e ɗom kam min mbirtoni mbaserde illa qalilan minhum so wona seeɗa cetta o noon ɓen mbaɗiren ko wefƴande junngo mbaɗe konuɗe jeehi ɓen ɗum ɗitani keɓe capanɗe 7 ujunere neɗɗo mo gonno kamɓe fof ɓe jaari ha heddi 313 Allahu akbar falamma jawaza hunde ɓe tacci caangol huwa kanko ɗaaluta walladina amanu maahu e julɓe ɓe o wondi ɓe tacci 313 fa qaalu walla qaalu yarnoɓe ɓe mbi la ɗaqata lana sembe alana en alyawma hande bi jaaluta o mo kaɓoyten ala ko mbawɗen mum haydara ay ɓerɗe gaftama yarɓe ɓe yarnoɓe ndiyam ɓe mbi he lamɗo to paaɗen to ala ko mbawɗen o wawi en so mbawi garon yimɓe kota ala ko mbawɗen jaaluta e junuudi e konu mum قال الذين بين يظنون يننا أنه وند كان من ملاق الله كهورو يوبي الله يوم القيامة الله يوم دومن بين بي دوم كيتشواي كم من فئة هي دنتال قليلة سيادة غلبت فولي فئة دنتال كثيرة كيوغل بإذن الله هي يمبي سيادة بولا يوبي دو وانا حالا غير جهن سبو والله ما الصابرين الله وندي كوي منبي غير جهن نبي من جاد Allah wi walamma barazu li jaluta nde ɓe peeñanno jaluta wo junudihi e konuji mum ɓe mbaɗi sappeji ɓe dari qaalu ɓe mbi rabbana joomi amen afriqa aleyna wanju e amen sabran muñal wa habbit aqdamana tabitin perɗe amen cembina ɓerɗe amen wansurna ya wallumin alal qawmi yimɓe alkafirina hefere
fa hasamuhum Allah walli ɓe pooli wajiɓe bi idnillahi yamirore Allah wa qatala Dawudu annabi Dawuda ñande hen kanko wari Jaaluta wiyama Dawuda bamum wiyete ko Aïcha noon koye kondu ɗaaluta jeeya omo jogii kanko anani Aïcha omo jogii ɓiɓɓe 13 ɓiɗɗo tokoso o woni Dawuda noon ko annabi Dawuda mo ngannduɗaa o ko gaynako wonno omo yaha e ladde kanko Dawuda noon haw hawre hayre nde noddimo wimo Dawudu rondomi min komi hayre annabi Haruna o rondi nden hayre o wirti wonde hayre nde wimo Dawuda o wi nam o wi rondomi min komi hayre annabi Moussa o rondi o wirti wonde wimo Dawuda wi nam o wi min komi hayre no gorɗa wartoyde o kefeero Jaaluta o ƴetti kaaƴe tedɗe fof waɗe sakkos makko o rondi o yaadi hen ɓe mbaɗi sappeji Ɗaaluta wi yeyni lamɗo mabɓe joom wuuro baɗaɗo joom wuuro joni o on yeyni wi kala barɗo Jaaluta ɓiyam debbo o mami rokku ɗum resa ko foti yiɗde resde ɓii kono ronki kala e mon balɗomi ha wari Jaaluta mami totti ɗum ɓiyam debbo o laamu ngu mi fecca hakkunteri laamu o feccere mi laamu o feccere hay goto arani kanko Ɗaaluta o ñaagui Samwil yo ñaago Allah beele Allah hokkamo hollamo barowo Jaaluta Allah addanimo Allah ndu gujamne hen Allah ndu kanko annabi o wiya jogorɗo waroyde kefeero o komo ganduɗa so tawi Allah ndu gujamɗam so fawama e hoore mum samata haydara fata joni mbaɗi goto garɗo foof so gujam waɗa mum ara yeeso garɗo foof ha arte Dawuda gujam waɗa dari o asi arde yeeso o wi Dawuda ko an jogori warde oɗo gorko Dawuda wi eyyi o addi noon kaaƴe tati ɗe woodi no waɗi tan haɗi gunti hayre wotere o pawi lañal makko o fooɗi hayre wonde o itti hen hayre o wi bismi rabbi Ibrahima mi inniri inde Ibrahima o yaltini wonde bismi rabbi Isaaka mi inniri inde Isaaka o yaltini hayre wonde bismi rabbi anani de Yaquba o wi mi inniri inde Yaquba o rendini kaaƴe tati fof gondi hayre wotere nde o rendini kaaƴe tati ɗe fof gondi hayre wotere o ƴetti hayre nde o weddi ɗum yane kefeero o naatiri goddol yaltiri ngandi kefeero lappe leydi hayre nde yalti wari capantata gorko goɗɗo kanko Dawuda o daasi kefeero o haw yetti ɗum e yeeso Ɗaaluta o wi o monimi warima a fariha huwa wa man ma'ahu min bani Israil kanko Ɗaaluta welti ɓe wonɗoɓe fof belti o itti ɓii ko debbo noon o totti annabi Dawuda o fecci laamu ngu o totti annabi Dawuda ngu e feccere o laami ɓe goniri noon duuɓi 4 kanko laami bange annabi Dawuda laami bange nde kanko Ɗaaluta nde o maayi annabi Dawuda Samwil kadi ko annabi wonno maayi Allah waɗi annabi Dawuda annabi o waɗimo kadi laamɗo ɗum adi annabi Dawuda ɗum woodano gonta tan ko laamɗo o wona annabi kono annabi gona laamɗo ko nden fuɗɗi o wuurdi noon duuɓi 7 o maayi annabi Souleymana lomtimo woni annabi woni laamɗo laami kisa kañum aduna o fof ɗum woni wa qatala Dawuda wari Jaaluta wa atahu llahu Allah rokki Dawuda almulka laamu wal hikmata e Annabaaɓe anani wa allamahu Allah jangginimo mimma yasha'u ko haaji jangginimo no mekeñaji mbaɗirte jangginimo no ndiwri haalta walawla daf'ullahi sanna tan wona duñgol Allah annasa yimɓe ba'dahum yoga mumen ɓe ba'dina yoga la fasadatil ardu ma leydi bonanno sanna wona ɓe so piiɓe tan ɓe piiɗu men nden aduna bonan so wonti no wawi wara nden moƴƴani wona so ndiɗo leydi fiili tan ɓeɗo gara piiɗu men so o fi oɗo tan o waɗa garɗo fiima ko noon woniri aduna wala kono so wonano ɗum so wondini wawi wara aduna welata ko lawla daf'ullahi nnasa sanno wona duñgol Allah e yimɓe ba'dahum yoga mumen bi ba'dina yoga saabu duñirde yoga la fasadatil ardu ma leydi bonanno nden juumaji bona julɓe mbare walakinna allaha ko woni Allah zu fadlin ko joom ɓural alal alamina e binde
tilka ay ɗeɗo ayaji ɗe jannguɗa hannde ayatullahi ngoni ayaji Allah natluha emin qissode alayka ma an Muhammadou bil haqqi e goonga wa innaka na an oto hul haydara wallahi la min al mursalina koye nelaɓe jeeɗa nde wonno ko hefere ɓe mbinomo lasta mursalan a wona nelaɗo Allah wi wona goonga koye nelaɓe jeeɗa sadaqallahu l azim